rima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men sababu mabɓe woni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri lelani buuɗal yurmede feere feeña windere ɓatake men mawbare nogase jeenaya duuƴala hitande ujunnaji 2017 ɓatake men carika gendije men ɓatake men carika ɓesguji men ɓatake men carika laamuji meɗen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tabitɓe e rendoji gam ferde laabi pine ɓamtare yo gueno won ballo ɓatake men gadiɗo ko fate carika alay sago kaalene kiiɗo hen nanguleki ha tenti o ñalawma jewtuɗo o woni ñalawma amde hanki nogase jeetati e ha tente jamma beɗɗo ɗo henno to nokkuji meɗen taw kadi ganduɗa ko nguleki dooki e nder oɗo henna jamma en yaade hendu sattudu wandu looci boɗeji koɓe kewi wiide kala saaha wen peƴƴerde leydi ari herƴini ñamde herƴini ɓalli ɓeydi nguleki farki sukaɓe accani nayeɓe eskey gueno nguleki heewi kono kadi sikki ala nayeɓe tampi sukaɓe lori sagataɓe kala ɗasɗi ñamri ndi moƴƴani ala vitamine ɓandu ɓalli ɗi poftani mo jiiɗa kala doganta ko ndiyam ɓuɓɗam tene kadi ɗamne kadi ɗomɗitinani ɗomɗuɗo so wona hebbina reedu kalde ɗaccuɗa goddol yoora taare gueno juuɗe mbeɗama faade gueno nde ittanta en nde ɗo henna caɗele ha laaɓa ha weccer kono fo kadi koko kewɗen wiide kala saaha Allah subhanahu wa taala tagui ɓi adama honni ɗum hakkude jeeri e waalo o meeɗa accude ɓi adama e karawal ɓolal ɓi adama tawi ko Allah ne funni ladde mum ha sukki ne waɗi hen poñƴi ne waɗi hen kala ladde ne ɓuuɓi duule ne taarigo weeyo e kala saaha ɗe ɓesna ɗe jippina diƴƴe ɓeyda fufde kuɗoli dabeje naftoro ko heddi ko ɓiɓɓe adama naftoro nde tawno Allah subhanahu wa taala adde qur'anil karim ko arrahman arrahim arrahman ko enen jeeyi e aduna e kala enen ndendi ɗum noon moƴƴinen taaridi men mbawen hejje hen somi itti galle mi mahi mi fewni ha fewi mi tottima kele mi wima galle ma nani hoɗe hen a hoɗi hen tarodde boni a fewnata suudu ne siya a fewnata palal heeli a fewnata so ɓooyi yirbat so boni wona min dokkuɗamo saabi ko an dokkaɗo woni mo toppitaki moƴƴinani koni mbaɗen e oɗo henna duniya tawɗen ko asaman ne fewna leydi ne berka kaaƴe ne peŋa hen ha tiiɗi yirbata gueno wi koɗe leydi nani ñaame e leydi he jare hen ndese ndesodire ɗe nguure moƴƴam kono kadi moƴƴine taaridi mon gandon ko ɗum reeni cellal ɓalli mon reeni terɗe mon reeni awraji mon reeni pittali mon e nguleki yeddi laara e hoddiɓe men woɗeɓe ha e hoddiɓe men ɓe gona woɗeɓe teddinɓe leɗɗe ngawa hay fuloraji e galleji mumen cukkina ɗum so tawi hendu ari maɗañ ɗo yettaki nde tawno hendu ene adda toɓo
ene rokka fofandu moƴƴu ene moƴƴina laarki ene hecciɗina ɓandu ene adda jurum ene noddito moƴƴere ene noddito aljannago holko saabi gendiji men mbasi ladde ha laaɓi eɗen jogui sagataɓe eɗen jogui keesuji eɗen jogui maayo eɗen jogui masiŋaji hay goto watta jeunesse ngare loryen leɗɗe paaboɗen ɓesguji garoji ganden ndiɗo leydi goto e men kala ene jogui rewɓe tato ha nayo ɗiɗo ene jibini ɓiɓɓe nogas capantati nayo jeetato tene ɓeɗo kala jiɗɗa koɓe guura e gendima kono kadi so woni ko koɓiyal sima tan maɗa a ñallata hen a walata a hirata hay so yeehi tarode a lootima a waylata toon comcima ko bowal mbaylitoɗa caggal nguleki dekeɗen gandi ko ñaƴirten ko parnotoɗen ko poɗɗen ko eggude gartene nafa beele jiiten ɓamtare giwene haaɓo giwene tampere didden nguleki kaɓoɗen yooro kaɓoɗen asaman goɗɗuɗo kaɓoɗen nangue wulgue jaw kaɓotoɗen ɗum noon ko taaridi hankinde wonno ɗeɗo caɗele kala godani ɓiɓɓe fulɓe dariɓe e leydi en kaali jamma beɗɗoɗo henno en mbi caggal nguleki ñalawma hecci hanki ɓurtuki taw kadi jomumen ne gone korka ene ñalla guila subaka ha nangue muta wona abbere wona toɓɓere ko jomumen kadi ne gone nguli ene jiilo ko ñaami ene jiilo ko jari yoga hen ne gone daaɗe duɗal ene ɓeyditoro nguleki ɗe leɗɗe kuɓɓaɗe gam duncude ngal barmayal yoga hen kadi ene gone ɗe guese ɓene gone jeereji ene ɗabba ko gurni ɗi ɓesguji taare gueno tampi ɓe dogui gendije jeehi ɗannima naate ladde ko dañi kala nelda tene kadi ngala mecce ngala golle nanata woni ɗemɗe ngala diplomate uji mbawa gollade yoga hen ne jooɗo lewru golla jooɗo lebbi ɗiɗi gollani wiye kaariguel ɗanni neldani taw Allah moni seedi nana jooɗi gollani galle nanto henna so wona dilla ala ko dañete gonɗo ladde o hay goto anda no woori waɗa saaha wolelowo sellani hay ko ñaami waala hay calminɗomo woodani defanɗomo walla nawmo suudu safirde ala taare gueno koni gurdam men wayi ko ɗum saabi noon a tambiɓe cate basal kolliri ɓuuri wasde oɗo saaha mo gonɗen ko enen holla haɗa en rokka rumti en dogani ko goɗɗum acci ko mumen yo gueno won ballo jiya pullo biyo mbimi e wimi ene jogui temedde joyyi naggue so tawi kumtari yonti sodoya ɓodde glace e sodoya seliya seeɗa adda yiiga waɗa hen yara follere rutto ñaama feke ene mbiyata guejje maaroye guejje waɗa hen nebam bidoŋaji ooli rafa hoore mum maaya ɗacco ndi jawdi tene kadi a anda ɗo paaɗa aɗa wawno ittude hen naftoroma nafma ma ha hen galle moƴƴo mbaɗa hen gurdam ma moƴƴam ganda neɗɗo foti ko nemnade gurdam mum aduna e seeɗa mo Allah rokki ɗum rewra hen gueno wasa wiide ne dirana yo kunori ndi heew tan wotomi war wotomi yeey yo wiye ngoɗo wuuro hande komin ɓuuri hewde jawdi tawa hay ko jarnuɗa jawdi ndi a ala so tawi forage boni hay naggue jeeya paaboɗa wuuro ngo a hattanani guitta doole ma kala pawa e ɗanniɓe mbino ɗon jogui keesuji pewne min forage uji pewne min robiñaji tawa an gonɗo e wuuro aɗa jogui temedde joyyi naggue temedde jeetati naggue an ɓuuri allude e ujunere ɗanniɗo ganda ɗanniɓe kañumen gollata koye société ji lewru kala so yoɓama yoɓa hen kasdi to woni to yoɓa hen lempoji yoɓa hen kala rutto kadi nelde galle mum ko heddi seeɗa ko mofta beele wawa darnirde koyɗe janggo jaam so tawi natti hattande arti daña ɗo naati guitta doole ma kala pawa e mum mbe yo sodane rakkal yo sodane ripas yo safrane jawdi maɗa aɗa jogui ujunnaje haydara hattanani waɗade leñol ma min to banggam an wonimo Allah haaldata e Qur'an tigui ndiɗo jawdi ma mayi ɗaccadi tendi ruttondi halkuma saabu a waɗani ko Allah wi ko kulu washrabu e ko garsiqinmi on ko ñaame jare hen ɓuɓɓine hen ɓalli mon ɓuɓɓine hen ɓalli koreji mon ɓuɓɓine hen ɓalli hoddiɓe mon gandon jawdi ko ndendadi
ndendandi woni ndi genno sohli musidɓe tedduɓe wona herrande. eɗen jiiɗi jubbude e nayeɓe men ɓe heewiɗo Allah subhanahu wa taala wiya qur'anil karim mi tagui ɓi adama mi holli ɗum hooram an ɓi adama andu gueno woto taccu keeri bonɗi jab annabi oɗo henna komin nelimo e jaati gona dewɗo sunna caggal ɗum ko ɗofto nene ma e baba ma kono kadi woto yejjid gorol ma e dewol ma ndeke kadi woto jejjiten mamiraɓe so wonano mamiraɓe baba dañetake so wonano mamiraɓe nene dañetake mama nanayi galle yarata ko nguldam mama nanayi galle ƴakkata ko maaro mama nanayi galle ƴakkata ko mburu jorɗo mama nanayi galle ñamminte ko nebam mama nanayi galle sukaɓe gullata koye hoore mum mama nanayi galle fawe kaaɗi fawe hoore heeli joñe elle tan wona e mama jaltuɗen kala mo teddinani mamum wawata teddinde jinna mum saabu goto e men kala ko mamum jangguini ɗo gurdam aduna ha wawi nafde ha suusi dinguiral nde tawno ko mamma tindantuma jamma ko mamma molanma so tawi bamma ne fiima ko mamma kala saaha ittata lacciri haɗa hoore mum waɗa hen goɓel woni kosam nawa nder suudu mofta sa arti tenol walla janggoyde walla saaha kala nawma e lobbude suudu wima tanam ñaam momta hunuko ma jalta ɗum koye mamma tan dañata ɗum oɗo saaha noon hol darnanɗo mamum fayande moƴƴere taw kadi ko yaadude gurdam toppito cellal ɓallu mum toppito jaram mum toppito gonka mum nde tawno nayeɓe koma balle sa are wuuro a are galleji a tawani hen nayeɓe a yomat nde tawno ko nayeɓe ndeni galle konngol nayejo jenggat kono walata ladde nde tawno wonani jogui gandal ɓooyi wuurde nde tawno Allah subhanahu wa taala wiyen teddin mawɓe nde tawno mo teddini mawɗo ko mawɗo o waɗi mawɗo o rokki mawɗo yo teddine nde tawno saɗa disno mawɗo dañi haqqille disnorgal ma dañ ko rentinma ɗon woni ɗo fulɓe mbiyata mo adima e suudu kala wima yareno jaalal tinnoɗen e mawɓe ɓe ononne kadi na yeɓɓe gande diine l'islam Allah subhanahu wa taala haali lor ala e diine Allah wiye qur'anil karim mi deftani fittandu so wona ko mbawi so wona yo wat ko wawi kala fittandu yo wat ko wawi sa waɗi ka wawa komi ñawowoma ɗum kam andu ɗum wiide tan yomi wat komi wawa guilay dewle guilay ɓesguji guilay golle guilay dewal Allah guilay pop kala ko mbaɗɗa fittandu wawana wontema lor Allah yiɗa jaggitowo Allah yiɗa lorowo neɗɗo woto lor fittandu mum woto lor hoore mum wona tan koddiɗoma ɓurɗo ɓattadema ko fittanduma ndu aɗa lorandu aɗa sumtandu aɗa duppandu aɗa halkandu taw ganduɗa Allah subhanahu wa taala ne rokkuma fittanduma wima ya ɓuɓɓin guitema e fittanduma ɓuɓɓin hoorema e nder ma woto wat ka wawa wat ko kattanɗa salilima poofa poftoɗa poftina terɗe ma mbasa hewde gacce mbasa sumtude fittanduma saɗa ummoma gotta saɗa leloma otta saɗa dewa koma otta saɗa ñama koma porsa aɗa jogui tampere guite joori ɗoygol woodani ɓernde yoori gongol yaltata teppe juuɗe kala joori hay goto suwa salminde reedu maayi saabu a ñamata an kala wonti ɗaɗi a yoori kos saabu a ɓuuɓani ala fof ko nafma hay batte Allah wima gurdam aduna mi taguima mi tottima ha timmi moƴƴin gonka ma Allah fawanema ka wawa diine ala wawnere diine ala force diine ala wadde komi wawa aɗa rewa Allah guila aɗa famɗi aɗa hoora aɗa juula aɗa sakko aɗa rewa Allah anatti wawde anatti wawande ñaam yar Allah ɓurma andude hoore maɗa an neɗɗo o Allah de ɓurma andude ko mbawɗa an neɗɗo o Allah ɓurma andude e yimɓe ɓe ko mbawɗa an neɗɗo o woto wi tan somi ñaami yimɓe ma ñingam Allah ɓuri andude ko kattanɗa ɓayde Allah ne andi ko kattanɗa Allah ne andi ka hattanani so yiɗi yimɓe ɓe mbiya a ñaami a yari ɓayde Allah ne andi a hattanani a hiisi kono ɓuri bonde tan ko ñaama jara taw Allah ne andi aɗa hattani mbiya a hattanani ñofokinoɗa e jeesa yimɓe kala yimɓe mbiya a hattanani taw Allah ne andi a hattani a tooñi Allah
kono Allah ne andi a hattanani yimɓe cikka aɗa hattani an ganduɗo Allah ne andi a hattanani o watka hattanani ko goppa on saaha Allah yurmoma hen rokkuma demal gongal ngal aɗa rewra ɗum nde tawno Allah subhanahu wa taala ene heewi demuɗe kewɗe rewrete ko wona tan hoorde taw kadi ka nayejo a hoore gurdam ma anatti wawande ɗaɗima joori ñamde ala so wona kafe ñamde ala so wona kosamal seeɗa jaram galas ene wuline tampi sa taƴi a ñamata a yarata pomme ala banana ala orange ala kala ko fate banggue ligimaji godani furwiji godani ɓiɓɓe leɗɗe ngala wodi tan ko ɓi kuɗol aɗa yara tan aɗa ñama maaro aɗa ɓeyda ñawnude hoorema aɗa jogui estomac e tension holto paaɗa toppirɗen nayeɓe men rewɓe men jinna men so natti wawande bannen ɓe kaffaruji mabɓe ɓe ñama ɓe jara ɓe cellina koye mabɓe ɓe moƴƴina ɓalli mabɓe ɓe moƴƴina gonka mabɓe ganden koɗɗen koye leydi ngulndi jaw kono kadi en duttinani koye men e lorde leɗɗe eɗen jogui keesuji ɗina fata ko nawtude mayɓe e sodde galleji taare gueno taw en moƴƴinani gonka men mi wondi oɗo kolka ka gonɗena sinno lappol palol dande maayo ngol honno oto banggue ko safal ɓe woɗeɓe hoɗi ga hen na jolfuɓe tawanno hande a yiɗon aljanna ɓe pewna ɗum ɓe gardin ɗum ha yooɗa kono enen koɗi to koɗi ga banggue fallimma e banggue gambi e banggue pop kono en donki wadde hay leggal beele padduɗen kiiɗo nguli ko goto e min kala nama hakkuɓeje ɓutte ene farno ne warto ene sikka ɗum woni gurdam ta hay sa hooti a walata hen a ñallata hen a hirata hen ngoɗo faaro mi yaadani hen so tawi ko ɗum woni joljole woto Allah jolname ɗe joljole yo Allah jolname joljole ɗe ene moƴƴina gurdamam moƴƴina battanam moƴƴina hooram moƴƴina hoore ɓesgujam taw wona joljole faaro wiyeede kaari mahiɗo walata kaari waɗi ko moƴƴata kaari waɗi ɗo wonata nguli ne wara yummum e bamum nguli ne wara miñum e joom suudu e ɓiɓɓe mum taw ala hen kala feere so wona wiide tan mi waɗi ɗo henna ngaluji ha heewi wona nafoore nafa ala hen yo Allah dandu en e ɗeɗon gueɗe daawal gongal ngal jiɗɗen natande ko laamuji men meeɗa wallude en hay seeɗa kuntalɗo men sabu e kala saaha aɗa nana laamuji men gitti milliard uji nogas mbaɗe awo kono en meeɗa dañde liɗɗi ha timmi en e kala saaha eɗen nana laamuji men gitti milliard uji capantati mbaɗe gaynaka kono en meeɗa dañde tew e kosam ha ɗo ɗo gonɗen e kala saaha eɗen nan laamuji men gitti temedere milliard mbaɗe leydi beele ndemen kono ha hande en donki dañde gawri en donki dañde ɓiɓɓe leɗɗe holto ɗen koppareje naati ene wiye kala saaha laamuji men gitti milliard uji mbaɗe jangde holɗo feññinani en jangde ha mbawɗen hutorade jangdeli men e kala saaha ne wiye laamuji men gitti milliard uji teletel mbaɗe cellal ɓalli e kala ñalamaɗi e yimɓe ne guitte leyɗele men ene nawe leyɗele Maroc walla Tunisie walla France walla ni Turquie ene jahane cafroyo holto ɗen koppareje naati e kala saaha ne wiye laamu itti milliard uji tel waɗe kuɓam kuraji ñallata ko kuppude haydara en godani e kala saaha ne wiye laamu itti milliard uji tel walliti miskineɓe kono kadi elle ma yiɓɓen miskineɓe meeɗa yettade ɗumen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke holto ballal laamu feeñe dow men so wona dillowo e dawrugol daña galle mum e oto mum e ñifa téléphone mum e kala saaha sa yiiɗi jokkodirde mo a heɓata ɗum laamɗo leydi one ko ittata ko yettota ko miskineɓe balle giwoje ONG ji dariɗi ne balla miskineɓe yettota ko ɗum saabi ɓenne kadi joni natti wallude saabu eɗen gandi laamuji men e heɗɓe hennaɓe laamuji men jettinten ko seeɗa kuntal ɗum ne kadi mbattata koye dawrugol wona sawru gumɗo koko palti ko sawru jiyowo mi mema o ko yam wondi mi rokkamo mi memata o wona yam wondi mi rokkata ɗum ɓiɓɓe fulɓe koni woni laamuji Afrique ko ɗum saabi Afrique naɓe ko yelotoɓe ko wasɓe ko wattude haqqillaji mumen e guuraji goɗɗi gitti ɓerɗe mumen kala lohñiti mbari ɓerɗe mumen cikki mbawa dañde gandal ha mbaɗana koye mumen cikki mbawa gollade ha ƴellita koye mumen cikki ala ko mbawi wadde ha peññinana koye mumen
ko ɗum saabi e kala ñalawma e kala subaka cate dariɗe ene limta heege basal meeɗa yaltude e leyɗele men aɓene binda aɓe cakta leyɗele men ko basɗe leyɗele men ko ñaw leyɗele men ko basɗe ko ñaw tene kadi ngaluji ne coomi hen aɓe ndimda jamma e ñalawma aɓe nawa lamɓe ɓe ne ɗanno jamma e ñalawma yeddi laara e leyɗele men eɗen mbawno remde wiro dañen comci ha heewa kono sa raali laamu fof no woruno gila e député ji ha e sénaji ha e ministére uji ha e directeur uji ha e woɗɗe koɓe ñantorto kala iwata ko occidental ko costume aji karwatuji paɗe ene wonde kawase ala hen kala ko fewna e afrique werlaji ɗi pop giwata ko toon kala ko eɗen ñaaƴira kala ko eɗen ñantoro iwata ko toon ma wi donc milliard uji mbaɗaɗi e duuɗe jaaɓi ha tirdi mbaɗaɗi e lycée kame collége mbaɗaɗi e école aji ɗiɗo henna ngaluji holkoɗi nafti ɓeɗo sukaɓe janggoɓe haɓe mbawi feññinde hunde hay tous en jiyani ɗum waɗi noon lamɓe men jurnitaki enen ne ken ɗaminiɓe holno neɗɗo ɓamtorto o ko jelotoɗo ko kulɗo iwde laamu mum suusa woɗeɓe annene kadi ka ɗaminiɗo e laamu ene fenanma jamma ñalawma ɓe ndewaɗo ɓe deftoɗo ɓe pena hikka ɓe pena mo wuuri ɓe kaala koɓe mbaɗani ɓe dokka seeɗa gamen pettoɗen cikkenen keeɓi kala taw haydara en keɓani jamma e ñalawma mbalɗen ko degdu so tawi wiyama haqqillaji afrique naɓe ceeɓani mi wiya ɗum woodani holko saabi mbimi ɗum woodani yeddi laara e Ghana yeddi laara e Nigéria yeddi laara e Benin yeddi laara e Cameroun sukaɓe nan toon ene pewna engrais sukaɓe nan toon ne pewna poɗɗe pewneteɗe Europe ɗum woni ko nanata wiye contrefaçon so nani contrefaçon ko fewnude hunde nandude e ko fewnano ko nde tawno ɗen gandi hunde kala fuɗɗori ko funti funere Allah subhanahu wa ta'ala n tagata neɗɗo tagi ɗum koye toɓɓere manniyo nde wonani neɗɗo ɗon ɗo woni funti funere omo woni e toɓɓere haw woni heɗɗere haw woni hettere haw woni ƴiyal haw waɗi nguru haw wonti neɗɗo annabaɓe ne nelete puɗɗori ko koyɗi funti funere ha jangi ha mbawi ha wonti gonga kamɓe ne woɗeɓe ɓe nde pewnata poɗɗe jarateɗe e siroji e pikkiraji ɓe puɗɗori ko funti funere aɓe puntikino e jawdi e ndiwri e poñji haɓe mbawi enen ne afrique naɓe eɗen mbaɗa contrefaçon wiye henna oɗo téléphone fewna ko Nigéria kono kay ko funti funere woni no Chine waɗata ni Chine fewna ko woodi fewna fo fewna vrai kono so ɓe joƴini wiyama o ko original o wona original a anda way kono photocopie ni donc pewnuɗo photocopie e baɗɗo photocopie copier nder photocopie koɓe gotum kamɓe kala ɓe jogui gandal ndeke so tawi en jurnitima ko wayno fewnoɓe contrefaçon taw ko poɗɗe ɓen ko anduɓe ne mbawi fewnude poɗɗe so ballama ko wayno leydi Ghana ene fewna engrais ɓe kada engrais o yaltude ɓe mbiya wona original min jiiɗi ko giwɗo leyɗele woɗeɓe ndeke pewnuɗo original o e bayluɗo fewni ko wona original o on so wallama tan o fewnat original ko ɗum waɗi noon laamuji men ɗi ballani sa yi ko wayno Sénégal Kébémer e Dakar Louga Thiès Kaolack Ziguinchor ha fanma Tambacounda Matam e nokkuji ɗi eɗen jogui sakkeɓe eɗen jogui hewɓe ene caña ne pewna comci ne pewna gude ene pewna paɗe ne pewna kalbeji ene pewna foof so tawi laamu ngu walliɓe tan ko iwata caggal leydi ko foof ɓe pewnat kono wiyete ko faux wona original pewnuɗo faux so wallama heblama ma fewnu original ɓuuri bonde ko wawa fewnude hay batta kono kay ñande kala eɗen jiiya bene ɗo moringa poɗɗi mum ne pewne toon woni guili Guendia enen ka en jiñade kala poɗɗe ne pewne Bene ne pewne Togo nawe jeeye jiya jomin jogui kesuji ne giwi Nigéria ene jeeya ene binda hen bindi Chine sikke ko toon iwi taw fewna koye Nigéria nde ko on pewnude ɗum o on so rokkama sembe ne wawi fewnude original ɗum waɗi noon musidɓe tedduɓe laamuji men ɗi ballani ɓe jiiɗa ko joguiɗen ko eɗen jogui sukaɓe ɓe janggani hay tus kono Allah ne udditi haqqillaji ɗi min mboɗo min meeɗa janngude français ni anglais ni arabe mi janga mécanicien mi wawa mi wona mécanicien
so oto addama mi wiye komi boy jinne eɗen jogui ɓen wiye o ko boy jinne ko jinne o uddita moteur o naata e moteur o fewna ko boni ko ha moteur o diira o fewna laalagal oto ngal o fewna ɗum ha feewa wona o fewni oto huɓɓi yeehi oɗo so wallama o fewna ɗoto saret bay jagal so wallama o fewna ɗoto eɗen gandi hande toytaji kewɗi garat tan ko toyta sa yiɗi wattude auto transport jaaha to bay jagal waɗama tante caali wona karsan kat mbar ndeke ɗen gandi ɓe so ballama gonat ɗum waɗi laamuji men ballani pelle men ballani ɗum waɗi mboɗo heewi wiide kala sa en gona yurnittoɓe gonka men on nani Sar Abdoulaye Sarr ne haala ƴeewon holɗo ɓuuri wawde abbitorade mbiyen a oɗo noon ɗo abbitortoɗo so wallama o wonat taw wonama ceetanomo haala ala kono so heblama heblo wango ni ko waɗata ko ma ɓuuri garɗude ɗum woni teskade neɗɗo kono enen en teskota ko neɗɗo teskorɗen neɗɗo tan ko wiide mata oɗo henna a ko waɗata ko jokku golle ala jokkata golle abadan jokkata golle ko namde ko waɗata ko beele omo jogui hen diplôme mbetomo janggi ɗum mbetomo yiiɗi ɓeydude gandal makko min ƴeew holno min ballirimo daña gandal so dañi gandal tan o jokkat golle kono so yami e jokku golle o woni koye fuɗɗade wala diplôme ko joom debbo ko joom sukaɓe ko joom haaju ko pawaɗo ko pawiɗo ko dogowo jamma e ñalam o jokkata golle jokkata golle ko ballal en ballodirani ballal ala e men laamu no wallirani ni enen kadi ko noon mbasten wallirde cikkaten kala mo balluɗen so woni tan an a ñifat ala alay saago ɗin sikkeji yi ɓerɗe ko mayɗe mes ɓernde noon so maayi wawa ƴellidde hay tus so wona hypocrite woni nafigagal Allah yiiɗa nafigue Allah yo sortin ɓernde mum ha laaɓa a wiye ceer gonga e gonga walla ballen fettiyankoɓe men ballen nayeɓe men ballen sakkeɓe men ballen sukaɓe men ballen naalankoɓe men ballen jaydiyankoɓe ballen pop ko enen ballata so en ballani hay goto wallata laamu wallata ko enen ballata sowona ɗum ɗen ma en ngullu ha tampen woni hanki wiye yerdarji en kaali mursude jooɓi en kaali tijjanan en kaali ɓen ko kalano ko ɗum tan kalten soɓe ballaka sinno ɓe ballanoma ma dañ koɓe mbaɗi enenne sen gaari ceŋoɗen ɗon waɗa ko waɗa taw wona haala tan yo Allah subhanahu wa taala won ballo so ɓatake buuɗalirmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men carika hande koni wano musidɗo mon guiɗe mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen ɓiɓɓe fulɓe